weltaare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to lappol palol dande maayo ngor rewayi wargo mayela gambi ba fata dingiraya fallem kon waktu yoni hato jembu ko kame ñoro ene jeeya gardide kabaruuji men balɗe temedere ko train moteur mo leydi sénégal watti lumbade yoga e boli dakar hewɓe hen kolliti weltare mumen mawde no fewi caggal nde newni ya gara faade e golleji mumen kame hodde galleji mumen to leydi mauritanie laamu ngu holliti tini jagle jaggade toon to leydi mali ken wona 50 kilogramme e winode koninkoɓe leydi france kame 57 kilogramme nangade taw ko kanŋe giwɗo e nder leydi mauritanie to leydi guine konakiri gonnoɗo hoorejo suud sarɗiji leydi ndi weddama hanki e kaso caggal balɗe nde hetta ko fati e banggue mbuñaari kabaruuji mena manawena to côte d'ivoire ma en jaa toon to côte d'ivoire burkina faso rd congo cameroun rwanda togo ma en jaaha to joolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen kala rafi mon jiiɗa e aduna he allah ne tagi lekki ke ene safra ɗum gorel teya ko haako moƴƴo iwru ko en tokkoredinoro ari ko wallude en e safrude en ha moɗi kala yiito hen hoore muɗuma gorel teya ko haako moƴƴo ko ala rewam ala effet a wulna ndiyam ma ha wula guitta hen ko jamireɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorel teya ene yawrani on neɗɗo mo ƴiƴe mum dogata e ɗaɗi mum joguiɗo cardiaque joguiɗo tension kononne kadi mo nangata taare caɗele gorago ɓandu jaaɗoro ɓandu wuloro mo ganduɗa tuƴiɗo koyɗi musoje koppi musoji gorel teya ko kayisaji mawɗi coomi e muɗuma a yarat tan aɗa yaɗa ñongto guila e ɗaɗi maɗa ha watta dogde ƴiƴam ma kala sa yiiɗi hebde hen ko laaɓi janggana hoore maɗa ko jangta e gorel teya jahata koto site maɓɓe internet mbatta ko www.gorelteya.com sa yiiɗi hebde tonggode jokkodira e jomin beele mbawa hebde gorel teya Mamadou Gaïda to leydi Sénégal 00221 77 128 23 46 walla Boy Niass to leydi Mauritanie 00222 47 85 20 96 walla to leydi Côte d'Ivoire Hamidou Ba 00225 01 53 11 51 54 walla so tawi koto états-unis de amérique gonɗa Abou Sow kawral Fouta business plus 347 701 56 77 walla so tawi koto leydi France Harouna Gaïda mbatta ko plus 336 50 99 64 43 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe cafroɗen gorel teya ceerno Djiby Sy ko wittiyanke ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadino ɓalawal e danwal kala ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihara so wannima listihar cikkata ko nder ɓernde ma o woni ceerno Djiby Sy ne wiya kala neɗɗo to leydi gonɗa e kala continent mo mbawɗa wonde so tawi wiya nden listikar ko indema e nine nene ma dokkatamo o haala ko wone ma ha mbiyamo yoni ceerno Djiby Sy ne wiya dendagal neɗɗo kala leydi to gonɗa e kala continent so tawi on pamodiri leɗɗe ma mbawi yettade ma hano hannirtani ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe fannuji ɗiɗi hen fannu goto so tawi a ƴetti leɗɗe makko fodde 14 rafin yaltayma ha laaɓa
fannu goɗɗo sa ƴettiɗen leɗɗe fodde rafiji jeenayyi ene jalta ma ha laaɓa ceerno Djiby Sy ne safra rafiji kewɗi ɗi jiidi accirol ko wayno rafiji rewɓe kista fibrom dogam sitta rewɓe ronkoɓe sowaade rewɓe dorraɓe e rewɓe saftoraɓe dewle ceerno Djiby Sy ne yarno ɓen worɓe ustaraɓe goragu e wonduɓe ko wiyete éjaculation précoce ceerno Djiby Sy ne yawno ɓen wonduɓe dabaruuji weddaɓe korte wonduɓe liggiyaji bonɗi eɓe arsigaji men kippi ceerno Djiby Sy ne jogui pegge e usula ɓeydoje arsigaji e bonnoji dabaruuji ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum wonde mo tawi nder naktot lamorgo leydi Mauritanie caggal nde wonno tour makko to leydi Sénégal omo tawi oɗo saaha joni to base makko tawateɗo to légal bitegal netteka sara jeere netteka kala jiɗɗo jokkodirde e ceerno Djiby Sy numéro mum téléphone numéro makko whatsapp foof ko 60 ko numéro makko ko 47 ko 22 80 84 mbiɗen 47 22 80 84 woni numéro makko appel woni numéro makko whatsapp omo wiya noon dendagal kilineɓe noddoɓe kala sahani noon ko hebdemo wona salade ala ko hewrede yo mbaɗi insisté tan ceerno Djiby Sy ne andina kilineɓe mum wonde base makko tawateɗo to Djoum ene jokki golle ene tawi toon ceerno Djiby Déme numéro mum téléphone ko 77 395 99 17 ceerno Djiby Sy so yennama ka miskinal o safruma ha mbiya weng tawa hay mbuuɗa yo ɓayni so wona wonduɓe rafiji ɗiɗi mo seeɗneji bakliti hoore mum ha haɓɓa walla on janowo barogal ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune mo Allah luɓiri hannde Ganndal noon mbadden danɗo faade makko kettode kabaruuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle mon musidɓe tedduɓe naasaande nogase jeetati seeɗto hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase ɗiɗi yonti kumpital mene ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon giɗo mon sehil mon sar Abdullaahi Saar to karallagal Weltaare TV ko musidɗo mon Seydou Abouba gartaten koye jamma hanki o jamma laylatul qadri yuɓɓinama woni hen e nder leydi Sénégal Mauritanie kono ne kadi Mali ha fenma yogay nokkuji kala woni hen kadi ko hande alhamis o jamma juɓɓinta jamma laylatul qadri yoga kadi e nokkuji eɗen mbiyat tan ko rewa hen Allah ko duwa hen ko juula hen ko sakka hen ko wasiya hen wasiyaji moƴƴi kala yo jomiraɗo rokku en fewde e nande e jaɓanede golleji men moƴƴi nde tawno gueɗe ɗe kala saɗi hen tan ko jabanede e jaɓanede so tawi tan Allah jaɓanima golle ma moƴƴe ko an tan woni gonɗo e peewala goɗɗo gonɗo e peewal kala ko Allah subhanahu wa taala andi ɗum noon enen kala ndendinen ɓerɗe men ñagoɗen jomiraɗo nde ɓeydanta men jaam e cellal e kisala ittana men ɗi ñabbuji beyoji e nder windere nde kala kame caɗele kareli ɗi ganduɗa hande aduna o kala faayi ganduɗa ɗon ɗo banque mondial windere nde kala holliti ɗo henna ha mayirɗe hitande ujunnaje nogas e tati kala coggoji koko jogori ɓeydade no fewi nder windere nde kala kono kadi ɓuuri hollinede hen ko Afrique nde tawno Afrique ko ñamata ko ko ɓuuri hen hewde ko safrorto ko kala ittoyta ɗum ko caggal doŋe muɗɗum kabruji men ɗemngal pulaar gartaten koye batu jagorɗe hanki alarba mawɗo leydi ndi o duwanima umma islamique kala kame julɓe kala windere ha tenti noon leydi Sénégal ko fate banggue wonande nduɗo henna lewru teddundu wondu e waynade wondu kadi hande o e siltude ɗum noon wo duwima tene kadi wo erima wonande jagorɗo gueɗe nder leydi kame jacingol laamu nde ɓurata ɓeydude nden kay kisal yogay jumaji nokkuɗi yiɗi kala nde yimɓeɓe mbawata yaade juuloyde julɗel men jaam e cellal e kisala kono ne kadi wo erima jagorɗo ko fate banggue jeegu nde ɓurata weyde kañum e hoore mum ko fate banggue yoga e coggoji ɓuura kadi ɓattitade ɓen yeeyoɓe nde kirjinte nde coggoji ɗi kala mbasata ɓamtede ko wona ɗum konon kanko mawɗo leydi ndi wo erima jagorɗo cellal ɓalli nde jokkata kaldigal mum hakkude me syndicat ji ɗi ganduɗa hande o koɓe goytoto ko ene heewi no feewi wo serani kadi e wasiyade erade wonande ɓen safroɓe
gila e sage-famuji ha fenma e médecin en kala nde ɓurata tinnade ɓatto ɓiɓɓe leydi ndi mbawa kadi toppitade safara o ha no yarata ni kala subaka hannde o sanga 10 heures to hôtel Terubi yuɓɓinama toon jonde jagorɗe nayyi noon jagorɗo Cellal ɓalli woni Abdullaahi Saar kono kadi jagorɗo joguiɗo konngol laamu ngu Oumar Gueye kono kadi jagorɗo yangara Boliles woni Mansour Faye kame jagorɗo Sophie Gladima taw kadi ganduɗa ko jagorɗo jeeygo ɗeɗo jagorɗe nayyi kala kuccodiri subaka hannde o e jaydiyankoɓe jagorɗe en kala fannu mum ma namde hen ko foti namdede beele kadi wawa laɓɓitande ɓiɓɓe leydi ndi kala ko wona ɗum ko noon kanko Mansour Faye wa arti ko fati e banggue balɗe temedere terre woni oɗo hen tere mo ganduɗa gonɗo hannde o e lumbade yoga e booli Dakar newnude hakkude jamñaje ha faynma nder Dakar ngam newnude hewɓe hen noon kolliti so tawi ngari ha ɗum ɗo jamñaji ɗon kewi garde autoji men woni hen koto Thiaroye woni hen kadi koto Pikine nokku foof ɗo ko wawi darade ko ɗon jomumen garata autoji mumen jola e tero jaaha e golleji mumen so garti kuɓɓa autoji men jaaha heewe hen kollitino so tawi giwino ko wayno hedde Kermassar ka faynma Dakar kala ñalawma ne jooɓa fodde ujunnaji ɗiɗi ko fate banggue carburant e nder autoji mumen woni hen ñallata ko dañde ɓitto e nder karuji rapide a yawata yettoyade ni golle ma ni saɗa fati galle ma kono ɗo saaha joni terre ala embouteillage ala haydara a jolattene serani ha woro ko noon hewɓe gullitima wonande so piriji ɗi gustama ne moƴƴi ne waɗi ɗo yoɓete temedere temedde temedde tati ha temedde joyyi mbuɗu ɗum noon hewɓe hen kollitino kadi wonde ñiŋino ɗiɗo hen projet ji ɗi mawɗo leydi ndi adduno kono hannde batti jolde hen jiiti tigui ndeɗo fandare ko fandare moƴƴere no fewi ko wona ɗum ko kanko Mansour Faye o holliti e nder tan ɗiɗo hen dumunnaji balɗe temedere ɗe terre watti dogde teskama kene fotto wonde million ngaji joyi e neɗɗo eko fawi a joli hen ko wona ɗum ko noon tero tan ko ɓami wattude dogde ko dañi recette kene fotto wonde milliard uji 3 eko fawi ɗum no eɗen gandi ko hunde mawde no fewi ngam wonande weltare hettuɓe oɗon fannu ko wona ɗum ko noon to banggue jagorɗo Cellal ɓalli arti ko fate banggue mayde astu wonande sohna toon to hôpital Ahmed Sakhir mo Louga o holliti ko fate banggue oɗo saaha jamdi tindi wondi hakkude makko e ɓen safroɓe ɗen gueɗe kala so jomiraɗo haaji kabaruuji men janggo aljuma ma en garto hen ha ɓuura yañede no fewi nde tawno jagorɗo ko fate banggue jeeygu kañumne dañi namde ɗe namda ko fate banggue caɗele cogguji ɓeydiɗi ha tenti to banggue carburant kono kadi teskama guerre haari hakkude Ukraine kami Russie jeeyi sababu ha ganduɗa hande kala ko jaranno mbuuɗi wonti buuɗi nayya kala ko jaranno buuɗi nayyi wontoyi buuɗi sappo e ɗiɗi to Sénégal keddana joni gartaten ko faari banggue changement climatique woni waylo taridi jagorɗo kettoɗo e oɗon fannu woni Abdou Karim Sall yuɓɓini ñalɗi hirjino kami oɗo sa findino ko fate banggue ko bonnata taridi no watte ha yimɓeɓe mbawa heɓɓitade ndiɗo hen taridi nogas e jeeɗiɗi nogas e jeetati ha faynma nogas e jeenayyi janggo kala ko yiɗin ñalɗi yahete nde yimɓeɓe ɓurata wawde toppitade tarinde tawno tarinde so fewani ndema moƴƴata so ndema moƴƴani nguura dañata so nguura dañaka yimɓeɓe mbawata wurdude nde tawno moni kala hankkadin tawat kañum e hoore mum andi e hoore mum ko fate banggue trafic migrant taw ko ɗaninanoɓe yimɓe e ɗan les suuɗayri walla ñamde haalisaji men biyeteɗo Abdullaahi Touré darima hanke yeeso suudu ñawore caggal nde o tumda goto ɓiɗɗo guinenajo o noon ko baɗɗo e ladde ne dogui ha hande yiita ko woni Sidiki Koyate o noon woni gandi mawdi ndi ɗum ko caggal ndeɓe nawanno yimɓe ɗanle ɗe ndewani lawol ha ganduɗa kene foto wonde yimɓe hewɓe gullitima ñamanama million ngaji jonɗi no fewi ñawore makko yanata ko ñande 12 lewru me ɗum ko caggal debbo goto biyeteɗo Mariame Souma kamen wonde Binta Bangoura Siré John kamen wondi e Mouhamad Camara nde ɓeɗo kolliti ñamanama hen haalis kewɗo no fewi tene funtama hen puntiji jonɗi no fewi ɗum noon ñawore on koko dirtina ganduɗa ñande 11 ko nden wo jogori andude no foti o leloto e kassoji seppo hanki yinnoɓe
seppude ngam wiide yo accita Cheikh Oumar Diagne imam mo ganduɗa ne tawi to Hobos ɓe noon fuɗɗinoɓe seppude to Médina mbiyama teɓ hen jeeɗiɗo ko ɗon tan garnatuji ndewi dow koɓe jinno hebde ko ɓe keɓano ɗum ittugol sukaɓe booli Dakar koko fellita ɗum ko jagoɗo rewɓe e sukaɓe yidde moɗo saha sukaɓe ko yo gon e cuuɗi janguirɗi walla duuɗe janguirɗe taw wona tan cukalel ngel jiiɗa kala ne jogui fandu mawdu no fewi ne yirlo e nder booli Dakar hotta tene kadi woni tan koye dow booli hewɓe hen mbalata koto saretaji mbalata ɗo ɗum noon wona hunde yonde no fewi so tawi suka mawniri dani hen ene gasa wasa tigui garɗude nehedi wasa kadi jogade mbadi fewde ɗum wonta cinkala wonande ɓiɓɓe Afrique naaɓe ɗum jeeyi sababu ƴetti ngal ɗon pellittal e wiide biteɗo Siré Lo wallodirde e gouverneur Al Husseinu Sall ɗum ko caggal julde nde waɗata gartiren koye mayde suka debbo ngel ɗo cukalel jarano ngel e duuɓi jeetati biyeteno ngel Anta Ndiaye to Bargne taw kadi ganduɗa baɗɗo ngal ɗon baɗalo andama ko sofo walla mbiyen ko apprenti janggowo meccal to banggue tayragal nottotoɗo inde Mamadou Ba jibinaɗo hitande ujunnaji 2.5 ko on waɗi ngal baɗala ɗum noon ko caggal ngel ɗon cukalel nde ngel yano sodoyde mo wonano goto mo wonduno e suka debbo goɗɗo ne wambi ɓinguela miñuma caggal noon wonande on suka gorko ne faddinomo ɗon e bâtiment goto nden on nannimo to ɓe kalda noon ko fari banggue on suka gorko ne yaltidanno jaafoɗon e konngol eɗen gandi hanti koko boni tan nde tawno ala kala ko hersete hannde sukaɓe rewɓe e worɓe hannde mbayi tan kono resodirɓe ni ne wondanno e on woni denɗiraguel maggel ngel noon ma taw woni e wadde défendre denɗum o yani momo ɗeɗɗi ɗum ha ganduɗa wasi en fittandu muɗum e yeeso ngel toon e laara caggal ngel huuli dogui noon ko fate banggue laafa bebbeyel ngel wambuno on jiiɗo ɗum o ngel laafayel jeeyi sababu haade gueɗe kala ganda caggal nde police waɗi hen losko mum manggo no fewi ma en garto e oɗon kabaru législative ko fate banggue sumgoji sarɗiyankoji baɗoji ɗo tan e lewru juillet libero woni landa PDS ɓe garti e haalande mabɓe Lamine Ba woni coordination fedde nde Doudou Wade woni secrétaire général Wore Sarr heɗani rewɓe ɓe erima mawɗo leydi Sénégal Macky Sall nde wasata famɗinde PDS ha hannde ɗo woni ɗo ko ɗon tan woni kono yiddeɓe koɗo biyeteɗo Karim Wade mo ganduɗa kene woni joni duuɓi jonɗi no fewi tawete koto Qatar nde wawata artude wona mbiri mabɓe moɓe ɓuuri tigui softande nde wonata yeeso mabɓe hulanede ɓeydogol ko fate banggue cogguji électricité nder leydi Sénégal oɗo saaha ɓerɗe hewɓe ndeeƴi ɗum ko caggal batu jagorde hanki ken wona 1.7 milliard woni ko yaltina ko fonno yaltinde laamu ngu hitande ujunaji 11 woni ko yaltinana totta Senelec ɗum noon teskama saaha ma hunde kala ɗeɓ rewde lawol to Touba yimiyanke goto to yimata koye galleji diine ɗi Touba no tottoɗo inde Bayla Hada joom joguiɗo joom suudu jogui ɓinguel gotel kam tingi waɗi ko fate banggue ferguidde suka debbo mo juuɓi 19 caggal ɗum noon o huuli no fewi sukale dewngel kañum ne huuli sehil makko biyeteɗo Oumar liggotoɗo e pharmacie wallimo e leɗɗe bonnoje reedu e nder bonnugol ndu reedu ko ɗon gueɗɗe kala mbahliti oɗo saha aɓe tawe e juuɗe dadiɓe ɗum noon sa waɗi bonema woto goɗɗum tawe hen jeheten ko ton to Ziguinchor taw yen toon musidɗo men Amadou Ishaga Kébé kabaruuji garanɗen ɗo e nder Ziguinchor leegal biyetegal kanten hanki ene wayno eɓe mano toon juma. Assalamu aleykum moɗon bandiraɓe sehilaɓe Weltaare TV kabaruuji garanɗen ɗo e nder Ziguinchor leegal biyetegal kanten hanki ene wayno eɓe mano toon juma eɓe udditi juma o hudba mabɓe o abbi ko e jaam Casamance eɓe ñaagui jaam yo arta Casamance ko ɓuuri yawde e yaccade kamɓe noon leegal mabɓe woni ko yaltirde wuuro ngo fewde Guinée Bissau leegal ngal ko leegal kesal hay goto kadi mahananiɓe ko kamɓe mbaɗi buuɗi mabɓe ɗiɗi buuɗi mabɓe tati ɓe ndendini haɓe maahi juma o ina wayno Funti Sagna on ƴetti inde kantennaɓe yettudeɓe e ñagadeɓe jaam goɗɗo e Casamance o ɗum ɓe ñaagui
eɗen gandi Nour Sindiang to wanno hare ɗeɗo balɗe to fof ina wayno wona mabɓe artuɓe tawtani hay hunde e galleji mumen woni hen kadi jiiɗi artude kono mbi ɓeɗo tawtani inen jakori kamen ala ko tawtata ɗon biyeteɗo Doro Gueye o ko Dakar on ne addi ballal muɗum gila e maaro ha e diwlin ha e sukara ha e tamaroje o wi ngal ɗo ballal noon omo ñaagui woɗɓe kadi yo balluɓe ko ɓuuri yawde yaccade cafrowo goto ko ceernajo mawɗo wiye Siri Moustapha Mboup on ne ƴetti konngol hanki nde balle ɗe ngari nde o wi omo wiya oɗo Dewre Gueye Seydou Nour Thiam ina wayno kamɓe fof yoɓe mbaɗi hen juuɗe mabɓe ɓe ɓeyda golle mabɓe e Nour Sindiang o ha ɓen daña ko ñaami nde wonno kone ñaame ala kone yare ala toon nde ɓe doggi nde ina wayno fof kamɓe joguino fof ñaama caggal mabɓe wujja ha laaɓi so tawi en ummima ɗon eɗen gandi ina wayno Goudumpanaɓe diwan Marsassoum kamɓe ne ɓe ndendini gila e safaruji ha e fofof gila e safaruji ha e fofof ɓe gaddani département o ɓe gaddani ɓe leɗɗe safaruji ina wayno kamɓe fof ɓe ndendini ko ina fota wona 100 million associé o no wiyete ko Gouduba Kibaru ina wayno ballal ngal ummi ko Alma ɓe gaddi ɗum gila leɗɗe cafrorɗe ha e ko walli torte e gurdam e fofof ɗo e Gouduba ɗum wonno ko kewi hanki Weltaare TV Amadou Isaga keɓe gorko mo mbotto keɓlo ɗo ena kabaruuji ɗo e nder Zik FM ballodiral e Weltaare TV yallo kemyalde jaf Amadou Isaga Kebe Jige FM sen giwi to leydi Sénégal koto Mauritanie paadena to leydi Mauritanie jogiiɗo konngol laamu ngu woni ma ela aynayni o holliti kikiɗe hanki o caggal batu jagorɗe laamu leydi Mauritanie tini wonande ɓen nangaɓe to leydi Mali taw kadi nanguira kanŋe jonɗo no feewi e wiide wonande dadiɓe leydi koninkoɓe leydi France nde caggal nde jagguno wonande kene foto wonde 50 kilogramme taw ganduɗa ko kanŋe giwɗo e nder leydi Mauritanie ene naati leydi Mali taw koye mbadi ndi rewani lawol ko wona ɗum ko kadi ayaw télévision mo leydi Mali hollirino 37 kilo giwɗo hakkude leydi Mauritanie kame Côte d'Ivoire kala taw kadi ko ɓiɗɗo Mauritanie naɓe gaddi ɗuma taw kadi rewani lawola oɗo saa noon Mauritanie ma uddide en losko yañgo no feewi ko jeeyi sababu ɗiɗo hen kanŋeji ne jalta leydi ndi taw kadi rewani lawol koye mbadidira lawol holto faya andaka taw loskoji noon mbaɗanoma hen kono andaka ɗen kanŋeji holto ɗi paano hol jogorɓe soddeɗi e hol jeeyɓe ɗiɗon kanŋeji ko wala ɗum ko noon kanko Woldo Aye wo erima wonande ɓiɓɓe Mauritanie naɓe kal ne ndentoto no feewi wonande keeri hakkude leyɗele hoddiɓe mumen ha tenti noon ɗi nokkuji ɗiɓe kaɗa yettade ko wayno tan e kala saha ɓe keeɓa pellande bonde no feewi hen saji ni wargoji ne jana e mabɓe kamɓe ɓiɓɓe Mauritanie naɓe ɗum noon ko wayno Sahara eɗen gandi yontere yawtunde polisari en jeddino toon yoga e sukaɓe Mauritanie naɓe yinnoɓe yiiloyade kanŋe ha pelli hen goto to banggue Algérie kañumne serani wadde ɗen gueɗe ha tenti hakkude kel mabɓe Mali ɗum noon ɓe erima kala ɓiɗɗo Mauritanie najo jiltoɗo kanŋe walla jilotoɗo goɗɗum kala nde hormoto keeri ha tenti yoga e nokkuji ala ko reeni ɗum so wona ɓen joguiɓe armeji celluɗi no feewi batu jagoɗe anki ittama e gollorgal muɗum taw ganduɗa ko gollorgal directeur général taw ganduɗa ko agence national Mauritanie vert taw kadi ganduɗa biyeteɗo Mohamed El Hussein on noon toɗɗono ko guila e mayirde hitande ujunaji ɗi e nogasa kanko noon woni o liggoto koye compte jagorɗo ko fate banggue taaridi kalfinaɗo yogay appa yogay départ ko fate banggue état ji jeegoma ko wayno 3 barakna noon kadi tegena asaba hawdayni woni hawdaji ɗiɗɗi kala kene fotto wonde 15 province kono kadi 45 commune kene wuuri hen kene wona temedere ujunere fittano ɗum woni ko halfinowo ittama
e golle makko jagorɗo awo mo leydi Mauritanie holliti e ƴamgol muɗum ton to Barcelona mo Espagne ƴamgol makko ngam tawtorede mo salon taw ganduɗa ko ngarɗinde ko fate banggue produit ji guiwoji e maaje guila e liɗɗi hay ko yadata hen ko kala caggal Mauritanie hollirde oɗo saaha ngaalu mum ne eeri wonande yiɗɓe gollade maaje kaɗɗe ko banggue awo aɓe keeɓi bismade jomumen ɗum noon ko yinnode ƴamdemo caggal ɗum noon o hollitino kene fotto wonde 23 ujunere koɗo taw ganduɗa koye hoddiɓe leydi Mauritanie ene ngawa e maaje kaɗɗe leydi Mauritanie taw ko Mauritanie gollinta ɗumen e nder maaje kaɗɗe mum kene fotto wonde ujunnaje 20 tonnes liɗɗi par hitande aɓe jaltina ɗum noon ko hunde moƴƴude no fewi kanko jagorɗo awo o holliti ñalawma hanki o siifi toon to Barcelona de salon cifande jonɗe no fewi wonande joomen ngaaluji yiɗɓe gollade e nder leydi Mauritanie to fate banggue awo ene keeɓi oɗo saaha arde gollade hena gollorgal société Mauritanie Star OIL taw kadi ganduɗa ko tambingal ko fate banggue carburant faabima bowal laaɗi diwoje ngal leydi Sénégal ha tendi noon ndiwowa ka leydi Sénégal ɗum ko caggal ñalawma hencengo nde ɓe gaari to Dakar bowal laaɗi diwoje ngal AIBD rokkirde ɗon kene fotto wonde kene fotonde temedere kene fotonde ujunere e temedde 5 métre cube taw ganduɗa ko Cresson taw ganduɗa ko fate banggue ko watte e ndiwowa haalade ndiwowa wawa diwde ɗum noon ɓe kolliti hen beele mabɓe no fewi caggal dañde sembe wawde faabade bowal laaɗi diwoje ngal leydi Sénégal finoɓe to nokku biyeɗo Côte Tanwar ene tawe e nder Kermassine kono tawete ko nder état mo transaɓe erima mawɗo leydi ndi kamɓe on comité tawete toon e gardegol biteɗo wadi gardegol biteɗo almorabita ɓe erima hoorejo leydi ndi woni Mohammed wulde Cheikh Al Ghazouani caggal yinnodeɓe wadde toon woyndu ndiyam ala kono ɓe donki hebde yamirore ha woni ɗum noon ne jogoradude fitinajo sa sukaɓe hewɓe ko hollirɓe hen mette mumen batu jagode hanki Mauritanie hewɓe sukaɓe taw ko iwɓe to Ayoun taweteɓe to Nouakchott hanki hewɓe hen mbaɗi sitin mumen to yeeso galle lamorgo ɗo sanga batu jagoɗo wullitadeɓe nde laamu ngu faabato wuuro mabɓe Ayoun ala ndiyam yoga e guure taweteɗe e nder ɗin dewnuji ha tente kiɗo hen nguleki mawki kala to tiji kadia toon kadi yuɓɓinama toon ñalɗi pinala ɗin ñalɗi noon juɓɓina koye dow rentade e findinde yimɓeɓe ko fate banggue woɗɗitade sisodirde hakkude leƴƴi walla hakkude pine nde yimɓe kala gonata neɗɗo goto pinal kala nanga ko pinal ma ɗum noon ko kolobaji ɗiɗi club sportif ne wonde club goɗɗo ko fate banggue culturel mo culturel nottotoɗo al kawkabayni ɗin kili e tawtorede yogay almameɓe kamɓe gouverneur e maire nokku o gam hirjinde yimɓeɓe kala nde ɓe gonata neɗɗo goto police Mauritanie holliti fawi jungumi biyeteɗo Hassan Camro noon on wurno koto États-Unis caggal nde toon jillu mum won audio goto mo yaltinno toon on audio noon sari no fewi ko fate banggue wallidde maccugago e nder leydi Mauritanie kalifande ɓurata duumade ko ɗum woni ko moƴƴata ko ɗum woni noon o wiya teb gam oɗo saha huccodirde e makko ɓen wonande loskoɓema ko jeeyi sababu yaltindemo ngol konngol taw kadi o fawi ɗum koye leñol soninke ha joni koto Mauritanie keddoɗen police fawi jungo mum e gardiɗo fedde bandiji jilesnoɗo guila hitande yawtunde o nanga noon koto kaggulaɗe mo Nouakchott kanko noon teskede mo wonande guyka mawka ka taw kadi ko wujjude ko fade banggue beyi baali damɗi kene wona temedde nayyi mbaalu woni koɓe gujji kamɓene wondi e bombon gaz e nder galleji domestique oɗo salon tawe e juuɗe dadiɓe sen giwi to leydi Mauritanie koto leydi Mali paɗena to leydi Mali armée leydi Mali holliti oɗo saaha tuuma ɓurɗo tuumede koko tuumi leydi France ko fate banggue drone kon leydi France holluno wonande koninkoɓe leydi France base men tawde to Gossi caggal ɓe kollitiɓe pilmi wonande ɓen yimɓe ubboɓe ɓen mayɓe nder widuru ɓe kolliti sawi kay woni koye sara ka mintere mabɓe doron mabɓe kadi ko ɗum filmi hay neɗɗo goɗɗo wawa arde ɗon ha waɗɗon widuru mawdu no fewi gam wiide no ubba ɗon ɗum noon laamu leydi Mali oɗo saaha
yaltini peeje mawɗe no feewi o sahaa ngam yurnitaade ɗeɗon geɗe holno ɗe njaari haa ɓura kañumne waawde famde heen caggal wonande dadi koninkoɓe leydi France tuumi heen ko on groupe wakneren garɗo toon to leydi Mali to leydi Mali keddoren haa jooni garten ko fati bange enquête udditeede ko fati bange oɗon ka ndon widru yitande toon to gosi ndo widru yitande toon to gosi Moscou wonande Russie oɗo saha holliti ne heedi caggal Mali ne wallita ɗum mbele ɗum laaɓa ceer so tawi woni hol baɗɗo ngal badal alay sago ɓura laabde ceer ha joni keddorɗen koye nden fiyande walla mbiyen ɗen caɗele gonɗe toon to gosi ko fate bange ardiɓe pelle taw ganduɗa ko pelle haqqe innamade windere ha tentinde leydi Mali jafronde leydi Mali e hoore mum CNDH ɓe kolliti aɓe beltani laamu leydi Mali caggal kayde ummini loskude ndun widuru ubbandu yimɓe taw ganduɗa ko toon to gosi ha ɓuura laptude laylatul qadri yuɓɓinama jamma hanki o nder leydi Mali e kuɓala ɗum jeeyi sababu ñalawma hannde alhamis o laamu ngu rokkiriɓe ɓe leydi ndi gollotoɓe kala férié sommet payé taw kadi ganduɗa aɗa wawi hebde galle ma ñalla ɗanade kam ñalla foftade hatta kadi ka joɓeteɗo ɗum noon leydi Mali ndi laamu leydi ndi ko ɗum woni ko hokkiri hanki e nder communiqué mum haute autorité taw ganduɗa ko de la communication mo leydi Mali tambiɓe kala ko fati ɓe jokkodiral haala woni communication ɓe jowi haalaɓi haawi ceera seenuji ɗiɗi ɗi leydi France RFI France 24 ɗum noon jowgol ɓennugol ngol ñande 16 mars ɗum wonno tan ko ha ƴewde kono ñalawma hanki o ɓe dañi pellitala yowde ɗin ha laaɓi haawi ceer gam teskadeɓe wiide laamu transition ngu leydi Mali wonande ɗin jayndel ɗiɗi waɗiɗe leydi Mali tan ko yaltinde pene ɗe gona gonɗude e nder leydi mabɓe to Guinée Conakry caggal balɗe darademo e yeeso catal loskoɓe ko fate banggue mbuñaari laamu Alpha Condé kankon biteɗo Amadou Damara Camara taw kadi ganduɗa kam woni gardinoɗo sursarɗeji leydi Guinée weddama hanki jamma e kaso toon jogori wadde laylatul qadri toon kadi jogori julde korka so wona ɗum noon hewɓe hanki ñaguinoma wonande hoore jagoɗo kasomi fo wonde accitte wona karɗo cellal kono noon jaɓanaka ɗen gueɗe haydara ko fate banggue wasde ɗoftade happu séria o mo rokkuno Guinée 25 avril ɓennuɗo hen o nde ɓe kollita no foti happuɓe gonata e gardidi laamu leydi Guinée ha ɗo ala ko gasi o ko jogori faddeɓe so tawi jonde joɗoyima jonde nde séria o to Côte d'Ivoire yitama on ƴattinoɗo nene mum Didier Drogba ɗum ko caggal sumgoji bannoɗi toon ñalɗi jawtuɗi ɗin sumgoji ko fate banggue jogorɗo ardade wonande jogorɗo ardade fédération football mo leydi Côte d'Ivoire ha Didier Drogba perdi hen on bannoɗo ngal baɗal ko vidéo audio o yitama o wiite ko Anoussa o jaggama o ñaguima yaafuya no fewi kono noon e nder leydi ndi wonande code 60 wonande code taw ganduɗa ko numéro 60 holliri so tawi neɗɗo ƴattima neɗɗo taw kadi ganduɗa ƴattoje ɗe ko ƴattoje ɗe ganduɗa nefniɗe no fewi joomum so naggama ko 2 ha 5 hitande kaso ma wat tan hitande walla duuɓi 5 e kaso kono kadi ma joomum yob 5 ha 10 millions taw ko amande ɗum noon o ñaguima yaafo kono haɗanimo weddede e nder oɗon kaso tonuji ɗiɗi naggaɗi ko fate banggue cocaïne ɗin tonuji ɗiɗi noon 57 kilogramme 59 gramme kala hen ko tetta jarmum qimama ɗin tonuji ɗiɗi ma yahoya ha 42 milliards ko préje franc CFA ñande 15 ha fenma nogase gonduɗo lewru ndu gonɗen to Abidjan ha to San Pedro kala ɗum noon hanki duppama toon to leydi Côte d'Ivoire ha laaɓi ɓen 15 naggaɓe oɗo saha no luwa rokkiri soɓe ndenaki maɓe jaa ha duuɓi nogas e kaso to Burkina Faso tambiɗo konngol laamu ngu woni Lionel Bilgo holliti so tawi woni oɗo saha laamu ngu yaltinino kene foto wonde duuɓi tati ɓe jiiɗi ardade e gardinde lefol laamu ngu haaɓe gadda jaam e kisal hakkude leydi to e nder leydi ndi e keeri leydi ndi kala CEDEAO noon hollitino rokkinoɓe happu kene foto wonde 25 mayduɗo hen ndo nde ɓe gaddata taw ko délai ɓurɗe wawde famminade ko wona duuɓi tati ko noon ala ko gasi ma sete ɓoyata iw e CEDEAO gam faade toon to RD Congo équipe aji tati gila hanki woni ko nela e nder leydi ndi ha tentinon nokku bireɗo
banda ko ɗo ebola o ɓuri feñje to ebola mo ganduɗa fuɗɗima yoɓade pittali yimɓe ɗiɗi hewɓe puɗɗima raɓede ɗum noon ko yidde vaccine de yimɓe ɓe hagam faddade oɗo hen ñaw to Camerouna wonande préfet haadi walla gouverneur taweteɗo to Marwa kame Jamra kala haadi wonande jillogol motoje sanga 23h ha fayenma 5h subaka woni tan 11h jamma ha fayenma waktu jeyɓijo subaka ɗum noon ko teskede guyka e nden kane manki bitkaji janeteɗi galleji janeteɗi ko ɓayan ko tan jomin motoje hewɓe duppama toon tawni guuri tumaɓe ko wuyɓe ɗum noon o haɗi laamu ngu haɗi kala ken wiye moto yirlade sanga 23h ha fayenma 5h subaka to Rwanda génocide bannoɗo toon hitande 1994 on tumanoɗo taw ganduɗa koye Toutes en tumanoɗo taw kadi ganduɗa bireɗo Paul Mikaïsa taw ganduɗa ko gonnoɗo toon to gonnoɗo toon to Suisse artirama hanki to Rwanda ngam fadde ñawore muɗum Togo hanki laamu ngu yaltini toɓɓe 4 ɗen toɓɓe 4 noon ko toɓɓe ɗe ganduɗa haɓade ceergol nguura e nder leydi ndi oɗo saha noon toɓɓe 4 hen toɓɓere wotere kala liggottoɗo e l'état e privé kala ma heɓ jobdi ko adi lewru muɗum woni tan ma waɗe avance ha wawa wurde toɓɓere rewde hen kala ko faade banggue juuti taƴoɓe ticketaji ma dartine kene wona hedde lebbi 3 kona ɗum ko noon ɓen tottereɓe avance jabɗele men ko ɗo ha hitande maaya kala ko faade banggue nguura ko leydi remata guila e gawri e ñebbe ko nandi hen kala coggu mum koko ɓeeta yaltata leydi ndi kala ko faade men gueɗe natoje e leydi ndi coggu mum maɓe jurnita maɓe caktuɗum e télé ngam haɓade ceergol kala ko fati e banggue ɗeɗon gueɗe endo kene fonode temedere e jeetato neɗɗo bindi ɓattake faade dari dara woni modi hoore jagoɗo leydi ndi nde wawata dartinde fitinaji batteɗi e nder leydi ndi taw ko julɓe wonande leñol endo en jeeta tan julɓe ñallata ko warde ɗumen Chine Pékin oɗo sa ɓoyata ma udde yogay nokkuji commerce ɗum tawi sababu oɗo sa hewɓe nana cooda maaro nebam e gueɗe kala ngam hulede wotoɓe guddede ngam teskede sa ñaw coronavirus ne ɓuuri ƴellita toon caggal nde tampini Shanghai naɓe ko wona ɗum ko leydi Chine yowi kaw ko fate banggue tottirgol drone toon to Ukraine kamere Russie ɗum noon ko caggal nde Ukraine namdi yoɓe dartina tumede wonande ko ndoro noon ya taw Russie hutortako ɗum ngam loydade koni komum ɗo kettiɗo Turquie Recep Tayyip Erdogan jillu mum hande to Riyada guila tan hitande 2018 o waɗani toon jillu makko kono hande o tawama toon to Arabie Saoudite ɗum ko caggal mayde Jamal Khashoggi guila nden o yahano toon kono ɗo saha beldital fuɗɗima artude hakkude mabɓe Indonésie yowi produit ji mum yiiɗa hay produit mum goto yalta leydi ndi ko wayno nebam beele nonne kadi maaro e goɗɗum e sukara kala ngam teskede cogguji goni koye ɓeydade e nder windere nde kala musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabaruuji garandena kikiɗe hande o ɗo yeeso halirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehli moon Sar Abdullaahi Saar ketki malaki jaam yo jaam Allah hiiran ena